Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Haray musidɓe julɓe, haray eɗen hewti kadi ka plateau men ɗo, fii en waawu change ndirde nafitore ndi wagutuuji men ɗo. Haray eɗen tori yaafuye retardugol e wagutu mo halduɗen on. Eɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah subhanahu wa ta'ala ñippan en ko ko fewndi, o danda en bone ɗe nawnaaje woni ko ɗo woni ka meɗen. Haray hannde ko ɗum mi faala yewtude fii muɗum ko yowondiri e mentalité. Yowondiri on ɗum e mentalitéji men ɗin. Piiji buy no woodi, e si on tigi ari inni sifoto fii majji, no woodi monotooɓe si en yewtii fii noone no wonirɗen non. Hiɗen jogii mentalitéji hulɓiniiɗi. Hiɗen mari haqqillaaji ɗi tawata hiɗen haani ɗi waylude. Hara si ɗen yewtude non fii ɗi mentalitéji, wonaa noone e sabotage, wonaa noone e boykotugol, maa hinaa noone e hoynugol. Ko fii en ɓeydondira. Kala ko hiɗa waɗi, anndu piiji waɗayɗi ɗin kadi, maa masiibooji waɗayɗi ɗin, ɗi ɓanginay noone e yimɓe ɓen ko honno ɓe wa'i. Si en wattanii e hiila gila nawnaare nden fewndo ɗoo nii ari, nde nawnaare interne ɗo coronavirus, e aduna on no sennditi pecce ɗiɗi, wonande marɗo haqqille, si a ndaari no aduna on fewndori non, a taway aduna on no sennditi pecce ɗiɗi. Feccere goo no gollude jemma e ñalorma fii no lekki nde nawnaare heɓoroo. Feccere ndeya no jooɗii no habbii si lekki heɓoto, kañum alaa waɗde e fus. E no yurmi haa anndi ko si balawuji goo kañum kadi yanii, si annda ittiri leyɗe ɗen e mentalitéji leyɗe ɗen e faamu leyɗe ɗen e noone no leyɗe ɗen jogorii non ko wiyetee ko nganndal. En inni aduna on ni no fecci pecce ɗiɗi, feccere goo no gollude jemma e ñalorma fii no lekki heɓoroo. Feccere goo e leyɗe goo ko ɗum no jooɗii habbii haa ñande lekki heɓii wo. Ko ɓe woni e ndaarude kamɓe, ko lekki heɓike ka heɓaaki, ko ɓe heɓi lekki kin, kono kamɓe tigiri ɓe alaa e ɗaɓɓitude, ɓe alaa doole fii ɗaɓɓitugol, sabu ɓe préparaaki, ɓe teddinaa ganndal haa tawata kamɓe ɓe waawi ƴettude yimɓe maɓɓe ɓen, ɓe ɗaɓɓita fii lekki muuɗum. Kono hinaa ɗum ɗon woni yewtere an nden. Yewtere an nden, ndaaren aduna on no fewndori ni, fewndo ɗoo ni gila nde nawnaare nde yani. Mi fuɗɗoroo o milliardairejo chinois wiyeteeɗo Jack Ma. En fof hiɗen anndi Jack Ma, mo jeyaa e milliardaire ɓe hannde, tawayɓe ɓen no wallitaade fii nde nawnaare. O wallitike Belgique ɗo, o wallitike Allemagne, o wallitike Italie, o wallitike Espagne, o wallitike Tunisie, o wallitike Algérie, o wallitike Sénégal. Haray o masqueji e danɗe ka yimɓe ɓen waalotoo ɗon, e ko waɗetee kon fii yaa foofu, fii yo wallito pumonje maa ɗen foofugol. Ɗum ɗon fof hannde ko on milliardaire yo woni e moƴƴinde okkitira. Tentini no masqueji ɗin o okkitiray woni. En hii Sénégal ko masque jeli yehi, Italie ko 2 millions de masques o ɗumanni. Si en ndaari wondema hay kanko ko o yewtata kon, wondema himo prépari milliardji buy fii wallitagol ɓe tampuɓe, fii wallitagol yimɓe ɓe tawata ɓen ɓe nawni nde ɗo nawnaare. Yo Allah dandu en nawnaare nden. En anndi o wiyeteeɗo ɗo Jack Ma, ko mbuuɗi makko personnel o woni e ƴettude o wallitoo fii nde nawnaare. Woni ko Afrique, on naɓani Kenya, o naɓani Soudan, o naɓani Sénégal, Tunisie, Maroc, nokkuyel ɗin fop hiɗen hiide ɓe hollude en ka journal, wondema avion je no jippina masque ji, e ko nandi e muɗum fii danditorgol ko wiyeten ko inne honɗum nde nawnaare. Jack Ma o ɗo, ñande goo en waɗay ɗe balɗe ɗo, histoire makko ko honto o rewi haa o heɓi ndi jawdi ndi o jogii ɗo. Ɓay hiɗen anndi o dubli ka école laabi bus, o yehi o ɗaɓɓi golle, société ji buy jaɓaali mo ƴettude. Kono ko neɗɗo marɗo courage, o waɗi haa hannde ko o milliardaire. Kono ɗum ɗon woni darsu men o. Ñande goo en yewtay fii darsu makko, gila o woni paykun haa o heɓiri ni, o woni milliardaire, en taway histoire makko on kadi no ɓeyda goɗɗo honɗum iman, parce que no ɓeyda goɗɗo wakkilaare, holla wondema goɗɗo na yo taƴo, Allah ko inni wata on taƴo yurmeende Allah nden, e hi'ay ko honno mo ɗaɓɓiri haa o heɓi. Kono hinaa ɗum ɗo woni darsu men on. Ko darsu men on ko ɗum mi faala hewtinde ɗo, Jack Ma, jeyɗo on société wi'eteeɗo Alibaba on. Alibaba, haray himo jeyaa fewndo ni e yimɓe wonɓe e wallitaade yimɓe ɓen saakitugol masque ji, woni ko Amérique partout e continent ji ɗin, haa Malaisie, haa Philippines, haa ka pays ji arabe, haa pays ji africain ɗin, Amérique partout, neldugol yimɓe ɓen masque ji fii yo ɓe danditoro hara nde nawnaare heɓaali ɓe. Tertoɗen Jack Ma. Gouvernement ji ɗin fewndo ni fow, fuɗɗande ma Europe ka wonɗen ɗo. Ɓe fow hiɓe ƴetti aadi wondema kala jooɗiiɗo ka suudu tata ko société mum on bloki ɗum fii taw yahu golle, ɓe yoɓay mo peeji goyni 80%, peeji goyni 70%, peeji goyni 100%. Ɗum ɗo fow ko fii yo neɗɗo on ɓutti ɓernde makko nden, ɓay woni nambara yani. Yahanen Cuba. Ɗi peeji Cuba, en fow hiɗen anndi Cubainɓe ɓen. Ɓe innay ko tampuɓe, ko ɗumanniɓe, kono en hi'i ɓe immini on ɗum 64 médecin immiiɓe ton ari Italie wallitagol ɓe fii dandu, fii wallitagol o bani Adama, fii wota bani Adama on sonjo wallito fii nde nawnaare. Ni 54 docteur iwi Cuba ari Italie fii wallitagol. Woɓɓe yaari kañum kadi Amérique latine, woɓɓe yaari Afrique, parce que Cubainɓe ɓen hiɓe jeyanoo e wiyeten docteur ɓe arno walliti ɓen kadi fii Ebola. Ko ɗum waɗi hiɓe saakiti fewndo ni kadi e annal law fof fii wallitagol aduna on, fii ɓay woni ɓe heɓi expérience e nawnaare Ebola nden. Haray hiɗen anndi noon ɓe ni lekkeele ñawndayɗe Ebola ɗen no waawi ñawndude ɗum ɗo. Haray holli wondema kamɓe kadi hiɓe dari, hiɓe darti fii wallitagol jamaa on fii nde nawnaare. Yahanen gouvernement ji ɗin kadi. Jooni goɗɗo no waawi lan e innude Europe ga ɓe ƴetti disposition ko parce que hiɓe mari. Maroc ko ɓe ɓe yiyeten ɗo, hiɗen anndi ko disposition hombo ɓe ƴetti. Hiɓe ƴetti wallitagol famille ji ɗin. Kala mo tawata hara siɗɗo mum, bi maana baaben on tigi, ma yumma on tigi nawni, gouvernement on no waɗi somme fii dankagol ɓiɓɓe on tigi ɓen, no woodi innaaɓe jonnete 86 dollars, no woodi 100 dollars, no woodi 120 dollars fii wallitagol ɓeynguureeji ɗi, ɗi tawata ɗin hara wonnooɓe ɗi, wonɗo e fagguɓe ɗi ɓen, inne wondema nawnaare nden heɓi fii wallitagol famille ji ɗin. Ko non woniri Jordanie, ko non woniri Qatar, ko non woniri pays ji buy naare. Jooni non, ko ɗum mi faala hewtinde ɗo. Ko ko mi woodi ɗo fof, ko ɗum mi faala hewtinde ɗo. Ndaaren enen mentalité men on Lagine. Ko ɗum mi faala hewtinde. Allah ko daali, "Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah inni mi waylata situation no yimɓe wuuriri haa ɓe wayla hoore maɓɓe. Ndaaren ɗo ɓay nawnaare nden innaama nde naati ka meɗen. Yahe hannde ndaaro ñaameteeji ɗin ko jolɗi yeete. Yahe hannde ndaaron ki lekki innaaki ki ñawnday chloroquine on. Yahe ndaaren ko jelu hari ki yeeyete hannde Madina, ko jelu ki yeeyete. Ndaaro mentalité men on. Aduna Allah on fop no waɗindirande fii sabilillah, hay heeferɓe ɓen, hay jogiiɓe parti communiste ɓen, ko enten chinois ɓen, hiɓe wallitaade annal lan fof fii nde nawnaare. Ɓe hoolaaki, ɓe reway ɓe naange, ɓe inne Jack Ma en, reway ɓe ko tawata ko sanamu rewata. Ɓen ɗon fop hannde on no muuseede, no wallindirde fii wallitagol pays ji pauvre ɗin, fii wallitagol ɓe alaa feere ɓen fii nde nawnaare. Yahee ndaaren enen Lagine, enen Lagine, kii lekki innaaki wondema ki ñawnday chloroquine on, ko jelu ki kutayno e ko jelu ki kutata hannde. Ndaaron mentalité ji men ɗin, ndaaron ko haɗi leydi men ɗin ndi hettoo. Ndaaree ɓay suumayee ɓattike. Yahen ndaaren fewndo ɗo ni, maaro on e ñaameteeji wonaaɗi e yeeyeede ɗin ko jelu ɓe ɓeydiri ɗi. Fii suumayee no ɓatti, yimɓe ɓen no wuuri fewndo ni e difficulté, kamɓe ko ɗon ɓe weltotoo fii ɓeydugol piriiji e fii ɓeydugol piiji ɗin fof. Jooni non innen ko en julɓe. Innen yo Allah wallu en. Innen yo Allah okkor en lanɗo moƴƴo. Ko yurmeteeɗo yimɓe leydi ndin. Ndaaree no yimɓe leydi, ndaaree mentalité ji men ɗin. Chinois, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen fof ko sanamu rewata. Porto ɗo kan, ha ittaali e, itti e sikke. Kono ɓe fof hannde, ɓe fof ɓe litude, ɓe fof ɓe woni e nokku ngootum fii contre nawnaare nde, fii yurmingol miskina ɓen. Fii yurmingol ɓe nde nawnaare nanngi nde. Enen ko profitugol e hoore ɗin ɗon piiji. Sabunde soodorteende nden Lagine, nde nde ɓe woni e yeyde ɓe inna wonde ma nde ñawnday ɗuma. Yahee ndaaren hari ko jelu lekki ki yeeyetee. Hannde gila ɓe inni nawnaare nde naati Lagine, yahee Madina lanndo ɗon ko jelu gotata. Ndaaree no wawɗen. Nulaaɗo no maaki, "Kama takunu yuwalla alaykum." Kono wa'irɗon wo lanɗo mon o wa'ata. Awa musiɓɓe julɓe, mentalité ji men ɗi no hulɓini. Ko tuma no woodi woɓɓe darnirɓe, heɓuɓe feere darni, sabu nawnaare Ebola nden. Ebola naati, ɓe profiti, ko ton ɓe itti mbuuɗi ko ɓe darniri kon e hoore nawnaare nden. No woodi yimɓe on nun heɓuɓe dolle jawle tawata ko fii Ebola. Kaka Ebola ɓe profiti, ɓe heɓi jawdi. Ka yimɓe ɓen nawni ɗon, ka yimɓe ɓen sonji ɗon, an hara ko ɗon arata profita. Accident waɗa. Tawa yimɓe no waali, fureeji no waali, barmuɓe no waali, goɗɗo ara e liñugol bagage goɗɗo. Salo sowugol on neɗɗo ɗon. Yeete lan Allah ko no wallirta en. Awa musiɓɓe julɓe, mentalité ji men ɗi no hulɓini. Wallahi, façon no faamirɗen non diina kan no hulɓini. Ko ɓuri non yurmude fof, ɓen wonɓe e profitude hoore ɓe nawnuɓe, ɓe wonɓe e profitude hoore ɓe pauvre ɓe, ɓe wonɓe e profitude hoore diina Allah kan. Balɗe 10 sakkitoro ɗen fof ka suumaye, nana hiɓe inna kaari balɗe 10 sakkitoro ɗen fof ko Makka o waɗoyta umra. Yaha waɗoya umra hara ɗa woni sabu lettugol 14 millions yimɓe. Yahen ndaaren hannde lekki kin, yahen ndaaren sabunde soodorde ka pharmacie ji, ko jelu kutata. Ɓe tripli ko wiyete honno prix ji ɗi. Ɓay tun woni ɓe humpitike, nawnaare nde naati ka meɗen, ko ɓe profitu e hoore ɗum ɗon, ɓe riisa kamɓe. Hara noon ɗen innitaade on ɗum ko en julɓe, ko en ɓiɓɓe julɓe. Yo Allah wallu en. Alqur'ana no janngire partout. Yo Allah wallu en, yo Allah ittu ɗi balawuji e men. Musiɓɓe julɓe, si en waylaaki no wa'irɗen non, si en changeali mentalité men on, en neeɓay innugol woyi. Ɗen ca'e takko men ɗon fop, ɓe gayni ndaygude. Enen ka men ko niwre. Jannde nden boni. Yimɓe ɓen boni. Laamu ngun kan itti e sikke. Mentalité ji mo kala no profita. Hiɗen waywa liƴƴi ɗin ka nder maayo. Liƴƴi ɗin ka nder maayo. Njani ɗin no moɗude toso koy koy. Wallahi. Yimɓe ɓen, a sikkata yimɓe ɓen no janngude. A sikkata jama on no jentaade ko wona e wowleede kon. Enen kadi commerçant ɓe men ɓen, marɓe jawle men ɓen, lanɓe men ɓen, enen ɓe wata wonude awa ɓe nanndito e Jack Ma, o Chinois jo wonɗo e sennditude masque ji e Allah lan fop. O gooto, o nafi yimɓe ɓen fof, o darike darnde wondema wallitagol bani Adama on. Enen commerçant ɓe men ɓen, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko honɗum? Ko tuma jama on, ɓe tawi jama on hewti ka maapo o, ɓe mara ñaameteeji ɗin, ɓe waɗa ko wiyetee ihtikar, ɓe mara ñaameteeji ɗin, ɓe sattina suumayee, ɓe sattina sukkara e maaro e kala ko ñaametee. Ɓe sattina piiji ɗin fof, ɓe heɓa mbuuɗi, ɓe inna hiɓe yawde Makka, waɗoya balɗe 10 sakkitorooje ɗen, ma hitaande be hitaande, kaari yahay inne Makka ma nde juulirde ɗa ko kaari darni nde. Ya akhi, ɗum nafataama, hiɗa lorrude jama o. Jannguɓe ɓen inni, wo dar'ul mafsada muqaddamatun ala jalbil maslaha. Duɗugol bone on, ɗum ɗon no ardina e hoore pooɗugol nafa kan. Ko ɗum woni ɗum ɗon. Au lieu a yahu waɗa umra, waɗa darna juulirɗe, waɗa ɗuma, ko ɓuri moƴƴo ta lorru jama on. No woodi addoya ɓe lekkele bonɗe fewndo ɗo ni, fewndo ɗo ni, ki lekki ki ɓe inni ñawnday. Chloroquine on. Woɓɓe yahay nokkoya lekkele bonɗe hande kadi yaha Nigeria ma ko nandi ɗum ɗo windoya innen inde lekki kin ara yeeya himɓe ɓen, ñammina himɓe ɓen poison, ñammina himɓe ɓen poudre ji fi hettugol mbuuɗi jama on, kono haray wagutu fukkataɓe. Ndaare no jama on wayri. Musidɓe julɓe, ɗum ɗo haray ko hunde hulɓininde muusude. Hunde hulɓininde muusude. Allah lan fof ka maapi ɗon. Allah lan fof ka maapi ɗon. Ko ɗon enen profiteten sattinen kin lekki ɗon. Profiteten sattinen ñaameteeji ɗin. Profiten sattinen piiji ɗin fop. Ɓay tun woni illama nawnare naatima suuma e ɓattike. Innitoɗen noon kañum kadi Allah ala en e jaabinante duwawuji men ɗin. Ko mentalité, innen wondema ko mentalité bonɗo. Ndaare ɗo mentalité bonɗo, mentalité bonɗo laamu men ngu. En yii ɗo ɗe balɗe ɗo, ɓe waɗi honɗum décret wondema yo juulirɗe ɗen e église ɗi yo ferme Lagine. Mi wona contre. Si tawi woni nawnare naati, wano no fermiri ɗo ni. Kono yeyte lam musidɓe julɓe, onon wawɓe analyse ude ɓen fuu. Ko honno juulirde fermirte, église fermire, maketiji ɗin fof no udditi, taxi no doginde, ɗuma no doginde, ɓe illa wondema ko sakkagol nden nawnare. La sakkagol nawnare. Ko ɓe waɗiri ɗum ɗon hamɓe mi yiyata on ko honɗum ɓe waɗiri ɗin ɗon piiji. Ko hollugol aduna on awa nawnare nden hewti kamɓe, menen kadi min waɗi ɗum ɗo, menen kadi min waɗi ɗum ɗo. Fii si Banque Mondiale, hiɗen andi Banque Mondiale no jogii milliard ji senditeteɗi ka nawnaje ɗen naati toon fii enen kadi en heɓu. Hay fof si ɓe waɗirani sina ɗum, wona damdo yimɓe ɓen. Ma innugol a taxi wal, joni haray ko nayo, ko tato wonata ɓaawo, goto jooɗo yeeso. Yeetelan si ɗum danday inden, wondema contamination o. Sikki ko sariyaji ɗettaɗi tawata on ɗum ma anzalallahu biha min sultan. Tawata jooɗiɗo hakkille fof no reeni ko sariyaji ɗettaɗi fii profitugol e hoore yimɓe ɓen, fii si mbuuɗi heɓoyke koyo ɓe heɓu. Hiɗen anndi e fewndo ɗo ni, Banque Mondiale no débloqué dolle mbuuɗi. Inde wondema ndaare Amérique ɗo, Donald Trump ko honɗum deux, ɗuma, inde wondema billion, trillion. O woti budget fii haɓugol nde nawnare. Leyɗen fof no waɗude budget ji jani fii dandugol yimɓe mum ɓen, fii wallitagol yimɓe mum ɓen, waɗe ɓe, église o no waɗude e inde wondema fii sabilillahi okka piiji fii o jamanu tan, enen ko ɗon yimɓe men ɓen, ɓe wolete, ɓe wurudude men no ngotu, ko ɗon ɓe profitata hoore jama on, ɓe profita hoore jama on, ɓe sattina lekkele ɗen, ɓe sattina piiji ɗin fof, ɓe daro ɗon non kadi ɓe inna haray yo Allah wallu en. Allah wallira en honno. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ɗum amake. Ɓe inni ko wonɗon e jaabiniraneede du'awuji mon ɗin, ko fii ɗi mumunteeji e koye boobo hoy. Ɓe lo'uɓe. Musidɓe julɓe, no yurmi ha, no yurmi mentalité mo jogi ɗen o. Yo Allah subhanahu wa ta'ala ɗuma wallu en, danda en nde nawnare. Nde nawnare yo Allah dandu si nde tiiɗi Lagine, piiji buy kadi laaɓana yo. Ɓe profita e hoore fure, ɓe profita e hoore nawnuɗo, ɓe profita e hoore miskinajo, ɓe profita e hoore, si suuma e ɓattike. Ɓay men noddi ɗo ko wiyeten kon innen donki leppi. Ɓay men noddi ɗo yo jama on juulir leppi. En hi'i kadi ko honno ɓe profitiri kadi ɗum ɗon. Ɓe profitiri, ɓe sattini leppi ha tawi miskinajo wata heɓude. Ɓe sattini leppi ha leppi manki Lagine. Ɗum ɗo fof ko mentalité. C'est que hiɗen duwa andude mentalité ji men ɗin, tant que en change ali ɗi, en wuuray e ɗe lette ɗe wuuruɗen. En neeɓay wuuro e niwre. Allah kadi jarriboro en lamɓe bonɓe. Ndaare gila hettuɗen indépendance. Lamɓe ɓe yiɓuɗen ɓen fop, hay gooto hamdinaaki. Hay gooto hamdinaaki. Si oɗo iwi, ko inu sitta wonno ɗon. So oɗo ari, sitta wonno ɗon. Wi Allah dandu en kadi goɗɗo arde hara en inna e sitta oɗo kadi. Haray musidɓe julɓe ko ɗo muni e hattude, wattanen e yila e ko woni e feƴƴude kamen kon. Piiji goo no woodi wallahi ko enen woni ɗi e faggitaade. Kono ko tuma nambara yani wosi annda. Ndaare nde nawnare ɗo anndal lan fop. Hannde kala mo kala ko waawi kon no waɗude. En yii docteur ɓe ɓen ɗo, hiɓe gollude ɗo 24 heures sur 24. No woodi docteur ɓe goo Italie, so yii image on, Woɓɓe no woodi docteur ɓe, ɓe ñawnday haa ɓe daroo ɓe wulla, ko tawata woɓɓe no mayde e tawnde maɓɓe, tawata ko anngal ka ɓe waaloo, ma anngal masque, ma anngal ɗuma woni e wonde sabu maɓɓe. Enen tawata haray ko ɗon jamaa on profitata. Imaginez ɗo, musiɓɓe julɓe, ko ɗo mi artata. Ñande ɓe inni masque ji addaama Lagine, fii Lagine, okkugol yimɓe Lagine ɓen. Ko nden ñande kadi laaɓanta buy, buy yahay hiida e gouvernement on, ɓe waɗa ton affaire, ɓe sooda ɗi, ɓe yeeyita ɗi kañum kadi ka pharmacie ji. Ɗum kañum kadi enen en hiyoyay. Ko ɗum waɗi en fof toroɗen Allah yo Allah dandu en nde nawnaare, sabu buy ɗen wondi e muɗum. Wallahi ɓe sifora ko wiyetee neɗɗankaaku. Ɓe sifora on ɗum neɗɗankaaku. Mumunteeji ɗin no ɓuri ɓe jogagol yurmeende. Haray noon ɗum ɗon si tawi woni muusi woɓɓe, haray meɗen tori yaafuye, kono haray koko muusi men, humpitagol men wondema kii lekki innaaki ñawnday, ma kii lekki innaaki ɗumannete, ɗum fof haray jamaa on soodiki, ƴawni prix makki fii lorrugol jamaa on. Yo Allah subhanahu wa taala heccindin ɓerɗe men ɗen, tawa enen kadi ɓerɗe men ɗen heccay, hara duwawuji men ɗin jaaboto. Allah ittana en ɓe bonɓe, sabu ñande bonɓe illa yo nange ka meɗen, wona laamiɓe ɓen tun nangete, bus nangete, wallahi. Ñande bonɓe illa yo nange ka meɗen, on taway wona laamu ngun tun nangete, bus kadi ana nangete, parce que hiɗen andi kadi ko fewndi e telemma commerçant ɓe ɓen, e telemma jannayɓe ɓen, e telemma inne wondema imamuɓe goo, e telemma salliɓe goo. Ko ɗum waɗi wonuɓe e bonno Lagine ɓen, haray wona laamu ngun tun, hay si ko laamu ngun ko ɓe responsable, parce que ko kamɓe duwano ƴettude responsabilité on ɗo fii ɗi piiji. Haray ko ɗo mi woni hattude. Miɗo tori Allahu subhanahu wa taala yo Allah okkor en yimɓe yurmeteeɓe, ta en toro tun lamɓe yurmeteeɓe, toroɗen kadi yimɓe yurmeteeɓe, sabu buyno hakkundeeji meɗen ɓen ko fitina e bala'uuji ka yani ɗon, ko ɗon ɓe profitata. Buy heɓi ɗo jawle sabu nawnaare Ebola nden. Buy heɓi jawle sabu nawnaare choléra wannode nden. O yi kadi nde ɗo nawnaare kadi habbe, piiji buy kadi feeñanay en, kono wa'irɗen non haanuɗen change-ude. Allah daali o waylata no yimɓe woniri. O waylata sattende yimɓe haa yimɓe ɓen hilto hoore maɓɓe, ɓe ñawnda hoore maɓɓe si Allah wayla ɓe. Ko min Mouhammad Alpha arno e senndudu ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.